Labbo seen wowru gayna fawa heen ungal. Jeyi wowru ko joom gawri. Bambaɗo jogoro huddu e haalana hoɗana haalana yewta. Jeyi ko dimo dañɗo moƴƴo baaɗo no mbaaɗon. Est-ce que mon taare kayarto? Ko ɓiɓɓe ñoorankoɓe fof de jewtumi. Ko ɓiɓɓe mallinaaɓe fof jewtumi. Ko ɓii pullo biyowo mbimi jewtanmi. Ko ɓii dariɗo dadiɗo daɗɗo. E gonɗo yeeso, jeeyiɗo caggal ko o kadi kaaldumi. Sabi noon, so gorko darima, darima, waynima galle bamum, wiyama ya yabdu ɓuuɓi yo taw aɗa jogui guite ɗiɗi. Jiya ko woni yeeso ma, jeeyoɗa caggal ma. Ladde nde yooɗa wela, ɓe kaara ɓe mbewa ɓe pofta. Caggal ngal yooɗa wela, ɓe kaara ɓe mano ɓe mbewa ɓe pofta. Tawi ko barke Allah e barke jinnaɓe. E ko dawnoɗa ɓe mbima ya yabdu ɓuuɓi ko, Allah jaabima duwa o, on ande kadi a wonani fi suudu ngalle. Sabu a jaaɓi yeeƴade, kono a jaaɓi dartude. Yeeso ngo a moƴƴini, caggal ngal kadi a moƴƴini. On kaltama de. E so ɗum ɓenɗi kadi, eɗen tinno, eɗen tinno, eɗen tinno. No tinnortoɗen, tinnoɗen e koye men, tinnoɗen e galleji men, tinnoɗen e ɓesgu men, tinnoɗen e koddigal men, tinnoɗen e yidde men, tinnoɗen e enɗam men. Goto kadi o tolni hakke ko wawi ko, yo daro darde mum nde. Ene yiye wuro, galle, leydi, ɗum ɗo ko tiba de ma wallodire. Jaɓen darde koye men, jaɓen darodirde, jaɓen yidde koye men, jaɓen yiɗodirde, jaɓen yurmade koye men, jaɓen yurmade, jaɓen teddinde koye men, jaɓen teddinede, jaɓen teddude, jaɓen kadi teddinde. Ayi, wonno aduna waɗi ko sahaaji tati, hanke e hannde e janngo. Ko hanke ko ari ɓenni, eɗen e hannde, ko arata janngo kadi ko Allah addi. Yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane. Kono noon, paamen de, jaarereeɗo duuɓi 50 fay less, won ko annda, won ko yiyaani. Jaarereeɗo duuɓi 55 fayde dow, won ko yii, won ko anndi. Hanki de, jaarereeɗo duuɓi 50 faade dow, hanki, o yii needi de, o yii ndimaagu, o yii teddungal, o yii kulol, o yii kersa, o yii moƴƴere, o yii ballondiral, o yii jingi. Wamde jaarete duuɓi 55 faade dow. Ɓeeɗo de njii ɗum. So ɓiɗɗo jibinaama, wuuri haa dañi duuɓi 7, so gorko, so debbo hawa heɓa haqqille, so debbo hawa naata suudu, walla so gorko hawa waɗa galle, omo anndi kala mawɗo makko. Kala mawɗo makko omo anndi. Wona baam makko jibinɗo mo tan, wona neene makko jibinɗo mo tan. O addoto mawninde fof ko mawniiko. Ɗon addoto. O hula mawniiko. O ɗofto mawniiko. O teddina mawniiko. O walla mawniiko. O gollana mawniiko. O jaɓa wonde maccuɗo mawniiko. Baaba welto, yumma welto, gorgilaaɗo welto, jiidaaɗo welto, koddiiɗo welto. Eɗen nganndi ɗum no wonno. Ene woode yimɓe ɗiɗo walla tato, so ɓe keewi, So ɓe pamɗi ɓe ngona ɗiɗo. Wuro ngo noon ngo mawni fof kamɓe neeta sukaaɓe wuro ngo fof. Sukaaɓe wuro ngo fof kamɓe neeta. So wiyaama Ba Kaari ari tan, ndaar tan hoore ma. Ay, wonaa Ba Kaari ko bonɗo de. Wonaa Ba Kaari kadi ko baroowo yimɓe de. Wonaa Ba Kaari kadi ko gañjo yimɓe de. Wonaa Ba Kaari kadi ko manoyawo ko gañjo yimɓe de, alaa. Ba Kaari ko pewnoowo, ko moƴƴinoowo. Kala ne'oowo ma, so a watti hakkille ma, taw ko o woni giɗo ma. Kala kaɗoowo ma waɗde ko feewaani, so a watti hakkille ma, taw ko woni giɗo ma. Kala mo ne duga e ma, ne yennu ma, walla ne fii ma waɗi ko boni, wattu hakkille ma, on ko on woni giɗo ma. Kono ko mbelaami kala mi waɗa, ko mbelaami kala mi fewna, ko mbelaami kala mi haala. A suretaake, a hajetaake, a waajetaake, a fiyetaake, a yennetaake. A accitaama e sago ma. Anndu koye moƴƴaani de. Moƴƴaani e ma, moƴƴaani e jibinɓe ma ɓe, moƴƴaani e hoddiiɓe ma, moƴƴaani e bannde en ɓe. Neɗɗo ma ne, neɗɗo ma wooda ko huli, ma wooda ko hersi, ma wooda ko sali. E on saanga noon, peewa peewal Allah, peewa peewal moƴƴere, peewa peewal ɓesngu, peewa peewal mano ewa leñol, peewa peewal banndiraagal, peewa peewal koddigal, peewa peewal wuro. So gorko hiraani, hirtotaako de. Gorko ma hiroo nde hirto. So a hirtiima noon, kirtina bannde en. So gorko hiraani, hirtotaako. So a hirtaaka, a hirtinta bannde en de. So gorko hirii, hirtoto. So hirtiima, hirtina banndum en. Est-ce que hirɓe hirtinɓe? Est-ce que hirɓe hirtiiɓe hirtini ɓe? Jar, on njewtaama. Ay, ganndal jaŋde wonde hannde nde alaano hanki, won janngunooɓe noon, kono no heewiri hannde ni, heewiraani noon de. Ay, jawdi hannde yaltuɗi ndi, jawdi no wonnoo de, kono heewiraano no heewiri hannde ni. Ay, bewre ene wonnoo hanki de, ene anndanoo bewɓe, bewni koye mumen, tawi alaa mo njetti. Bewre no wonnoo hanki de, hade nde ɗo bewre hannde arde. Kono noon, gootel fof ne jogii darnde mum. Ganndal hanki ngal, ngal heewaani, angal waɗi barke. Ngal heewaani, angal waɗi hurum. Ngal heewaani, angal waɗi teddungal. Ngal heewaani, angal waɗi moƴƴere. Hay sinno woniino koye dow laawol, so a soyniima ganndo ne ara, a mofan, moggitoɗaa, mofa, moggitoɗaa. Holko mbaɗirɗaa ɗum? Ceerno ganndo nana ara, njogoɗaa needi, njogoɗaa teddungal, njogoɗaa manngu, njogoɗaa hurum, fof ko ndokkaama ko ɓenna, so ɓenni keɓa hoore ma. Oya de nana ara, ko joom jawdi, yimɓe fof ngidda ndaroo, njaɓɓoo mo, teddina mo, mawnina mo, calmina mo. Ko waɗi ɗum, jawdi makko ndi, Allah ne hokki mo, wonɓe o heññi heen, wonɓe o luɓori heen, wonɓe o yurmi heen, wonɓe o hokki heen, wonɓe o walli heen, wonɓe o faabi heen. Ɗum addanta ɓe waɗde ɗum. Ay, so o waɗaani ɗum, ɗo ɓe njooɗii ɗo ɓe ngimmantaako mo. So immiima ne famɗan, ko wayno ɗaminiiɗo. Wonnoo yimɓe tato mbaawaa haalde goonga. Yimɓe tato kadi ene mbaawi haalde goonga. Hol tato ɓe mbaawaa haalde goonga? Hol tato kadi waawɓe haalde goonga? Ɗaminiiɗo waawaa haalde goonga. Kulɗo reedu waawaa haalde goonga. Mo haaldataa Allah waawaa haalde goonga. Ayi, ɓee ɗoo tato mbaawaa haalde goonga. Ɓee ɗoo tato kadi ene mbaawi haalde goonga. Mo ɗaminaaki e neɗɗo, ɗaminii ko e Allah, on ne waawi haalde goonga. Kulɗo Allah mo hulaani neɗɗo ne waawi haalde goonga. Kaaldoowo sabi Allah mo haaldataa maano seytanaagal e naafigaagal, on kadi ne waawi haalde goonga. E ɗum waɗi noon, ɓeeɗo koye men ɓe ngoni laamɗo, aɗa wela metta a hulan ɗum. So woni ɓiye, so woni taani, so woni giƴe, so woni mawne, e so woni bamma fof, ɗala wiyama ko laamɗo. Ko wutte laamu o wone daande makko, on kay hulan ɗum noon. Allah ne fattuma ha ngara, heñaaki, heppaani. Kanko adduma, kanko nawtatuma. Nde o addatuma nda tinaani, somo nawtuma a tinata. Ñaawoore makko e ma nde ko an tan e makko e kanko, o ñaawma. Kono laamɗo gila e aduna, ñaawma gaynuma, ñaawma fiima, ñaawma hoynuma, ñaawma ayibima. Ɗum addani laamu huleede. Kono galo joom jawdi e ganndo, ɓe kay ko jogiiɓe teddungal e yimɓe. Gannde maɓɓe ɗe ne ndewa, barke ne heen. Jawdi ndi ne rewa, moƴƴere Allah ne heen. Sabu gooto maɓɓe kala ko nelaaɗo, jaɓi yettinde nelal mum, yimɓe ɓe njogoo hurum hakkunde maɓɓe e mum. Wonno tato wonɓe e aduna ɓe, so ɓe mbelaama jooni jooni ɓe bonna aduna o haa bona. So ɓe mbelaama jooni jooni ɓe mbelna aduna o haa yimɓe cikka naati aljanna, taw cuwa naatde taw. Sabu neɗɗo waawaa naatde aljanna tawi maayaani. Hol ɓeen tato? Galo e ganndo e laamɗo. Ɓe ngoni aduna, ɓe ngoni laakara. So ɓe njaɓi jooni jooni ɓe kawri ɓe bonna aduna o haa bona. So ɓe njaɓi ɓe nanngondiri ɓe mbelaama kadi aduna o wela haa yimɓe cikka ma no aduna o wonti aljanna tawi suwa. Est-ce que ɓiɓɓe ñoorankooɓe dañɓe moƴƴinɓe ɓe? Est-ce que ɓiɓɓe ñoorankooɓe dañɓe yeeƴiiɓe ɓe? Est-ce que ɓiɓɓe ñoorankooɓe dañɓe fewnuɓe ɓe? Est-ce que ɓiɓɓe ñoorankooɓe dañɓe yonnuɓe ɓe? Est-ce que ɓiɓɓe ñoorankooɓe dañɓe yurmiiɓe ɓe? Est-ce que ɓiɓɓe ñoorankooɓe dañɓe yiiɓe koye mumen, yiiɓe banndiraaɓe mumen ɓe? Est-ce que ne kadi annduɓe dañɓe ganndal, ganndal ngal tawi ene nuunɗi e ganndal he, ganndal ma yaada e nuunɗal kulol Allah, nde moƴƴina, fewna, yonna? Est-ce que mon onon e taare mon kay artu noon? Dulo Bambaɗo yewti on de, onon jeeyi yewtere. Neɗɗo ko jogii ko, ko ɗum hollirta. Minen njiidi, minen njiƴi, minen picci ko minen koddi ko goonga. Minen poti o janngaaka winndaaka de. So yimɓe mbiyaama no poti won kuntaaɗo. Pecce noon ko pecce Allah. Allah fecci gayni, fecci tooto goɗɗo alaa. Wonata, wonata, yowta wona Allah addi. So Allah addi huunde wona. Feewata, feewata, yowta wona Allah fewni. So Allah fewni de feewa. Heɓata ko heɓata ko yowta wona Allah hokki. So Allah hokki heɓo.